Allô, oui, quand on Noël. Ça va, Noël, de? D'ailleurs. Moi, jam. En fait, ko goɗɗo mi noddirno ma ɗo fi Bibi. Koto Bibi so joni o fiimay o yaray o waɗay piiji ɗin fof o yaha waaloya kadi na fenangol ma mi woni min non ko mi noddirma ɗo en tant que ɓay ko goreje an so inde makko nden boni joni andi min kadi min inde nden bonay ko ya waajo mo fi Allah koto min mi haalanimo hammironki ko mi wawi ko haalangol mo ko ɗum waɗi hammi nodduma ok yaw ok problème ala bye merci. Oui. Bienvenue. Salam alaikum. Alaikum salam. Nah. Jarang. Nah. Jom. Ça va? Alhamdulillah. Belgique. Jambi. Jaman daga. Awo be après ben asid ar. Ni tike maya accu waɗugol o mes. Ɗum moƴƴa fi yaari leydi Porto ya accu waɗugol mes. Woɗa pantalowo e seeru koy. Ɗum moƴƴa. Hande kadi de yaari ka. Hande kadi de yaari ene ko tanga watala buttinande. A watala buttinande waɗi ko kufune ni. Ko kufune ni mais où est le problème? Comme il paye content, laisse-moi faire ma vie tranquille. Ah. Ibana ne zika côté. Naɗum. Modi ma yetike la. Wo o faalama ya hewtoy ka makko. Eyo. Ene ko honɗum sendumayo haɗi joɗɗa ka dewgal maɗa acca ɗi piiji ko jokkuɗa ɗo ɗum ɗo se a maayi ɗo ko yiita jahannama yahata haɗi jokka ko Allah yiɗi o yarli kon hiɗa akkiti modima a selino modima wullitinoke an han ɓay a jaɓata wo on famodirta golle ma wo haylanduru golle ma wo yarugol beere mi yeytama jeeya ko yarugol beere woni golle ma e fimugol dorogol wangol piiji ɗi 9 Voilà. Andi min go duwe lirtala kwa siki aya mame wa wala kwa dum. Si amai kay kwanjo bisa bi aljanna. Soku moda mo fi Allah.